page 370 et 371 ka tafsir Al-Qur'ana de sura 26. Falamma tara al-jam'ani, nde koneli ɗin ɗiɗi yi'indirno, qala ashabu Musa, yimɓe annabi Musa ɓe wi, "E Musa, inna enen lamudrakuna, hewtitama." Qala wi ɓe, "Kalla, wona gonga. Inna ma'i, andu no wondi a Rabbi jomi sayahdini, o fewnay lam." Fa awhayna, min wayni ila Musa, faada annabi Musa, an sikun idrib, tappir bi asaka, tuggordu ma ɗum, al bahra, baharu on. Fanfalaqa, baharu on fecci. Fa kana, laati kullu firqin, kala feccere, kala peccol, kat tawdil azim, way wono pellel mawnungel. Wa azlafna, men takki samma ɗon, al akharina, ɓe hedditiɓe. Wa anjayna, men dandi Musa, annabi Musa, wa man ma'ahu, e ɓe wonduɓe makko, ajma'ina, ɓe dendagal. Summa aghraqna, refti men yoli al akharina, hedditiɓe ɓen. Inna fi dhalika, andu woni ɗum ɗo la ayatan mande. Wa ma kana, wonali aktharuhum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, mu'minina, ko ɓe gomɗinɓe. Wa inna rabbaka, andu no jomma, lahu al azizur rahim, kanko ni tedduɗo yurmeteɗo. Watul alayhim, jango e dow maɓɓe naba Ibrahim, khabar annabi Ibrahima o. Wiɗen ɗa wa azlafna, men takki samma ɗon al akharina, sakkitiɓe ɓen sammaji ɗin ko ɗi ɗiɗi woni ka Alqur'ana ɗi min mi anditi fi mun ɗin fewndo ɗo. Miɗo wawa faljude mi ɓeyda ma mi ɗoyta, kono ko mi anditi fi mun kon ko ɗi ɗiɗi. Wona summa dey ɗo ko samma. Summa firgol ngol ko refti, huuti. Amma samma on ɗo, samma ko ton. On faami ka? No nandi ka jangugol, kono nana gotul le jangete. Firo ngon kadi wona gotum. Continue. Allah daali, "Watulu alayhim," jangu e dow maɓɓe naba Ibrahim, khabar annabi Ibrahim. Idh qala, tuma nde o makanno li abi, ben makko, ko mi makko ɓe ma ta'budun. Kon ɗon ɗo rewde, qala ɓe, "Na'budu," meɗen rewde, "asnaman," sanamu. "Fa nazallu," men wonta, "laha," wonande ɗi, "akifina," ko men ufiniɓe. Qala wi, "Hal yasma'unakum," taw si ɗi no nande hito mo, "idh tad'una," tuma nde rewoton ɗi, "aw yanfa'unakum," ka ɗi no nafa on, "aw yadurruna," ka ɗi no lorra on. Qala ɓe, "Bal si ko woni, menen wona fi ɗum ɗon fof. Wajadna," ko ɓay men tawi, "aba'ana," babiraɓe amen ɓen, "kadhalika yaf'aluna," ko ni ɓe wonno gerdirde. Qala wi ɓe, "Afara'aytum," yiyete, "lamma kuntum," konko laati ɗon, "ta'buduna," hiɗon rewa, "antum," onon, "wa aba'ukum," e babiraɓe mon, "al-aqdamuna," aditiɓe. "Fa innahum," no ɗin, "aduwwun li," ko ɗi gaño am min, "illa rabbal alamin," so nara ko Allah jeyɗo windere nden on woni ko rewɗon. "Alladhi," on Allah jo, "khalaqani," taguɗo lam, "fa huwa," kanko, "yahdini," o fewnayla. "Walladhi," on Allah jo mo kanko, "yut'imuni," o ñamminayla, "wa yasqini," o selli, o yarnayla. "Wa idha maridtu," si mi nawni kadi, "fa huwa," kanko Allah, "yashfini," o sellinayla. "Walladhi," on Allah jo, "yumituni," mo no waralan, "summa yuhyini," refti o wurnayla. "Walladhi," on Allah jo, "atma'u," mo mi tanƴini, "an yaghfira li," nde yafoto lan, "khati'ati," bakkatuji an ɗi, "yawma ddin," ñalande jodde kuuɗe. "Rabbi," jomi, "habli," okkan, "hukman," ñaawore, "wal hiqni," ƴeŋindinalan, "bis salihin," e moƴƴuɓe ɓen wayliten. "Waj'al li," waɗanalan, "lisana sidqin," ɗengal gongogal, "fil akhirina," e sakkitiɓe ɓen. "Waj'alni," waɗalan, "min warasatil jannati," min warasati, immorde e ronoɓe jannati naymi aljanna nema. "Waghfir li abi," yafoɗa ɓe an. Kono attention, hari o anda kefero torantake yafuye. Yafuye on ko montaɗo. "Innahu," no kanko, "kana," o laatike, "min ad-dallin," ko o jeyaɗo e majjuɓe. "Wala tukhzini," wata hoynan, "yawma yub'athun," ñalande ummital. "Yawma la yanfa'u," ñande nafata, "malun," jawdi, "wala banuna," wona ɓiɓɓe, "illa man ata Allah," sona on arduɗo kalla, "bi qalbin," e ɓernde, "salimin," hisunde. "Wa uzlifatil jannatu," aljanna on ɓannana, "lil muttaqina," woloɓe Allah ɓe. "Wa burrizatil jahim," jahimu kadi feññinana, "lil ghawina," wonande bewɓe ɓen. "Wa qila lahum," ɓe wi ana, "ayna ma kuntum," on ton konko laati ɗon, "ta'buduna," hiɗon rewayno, "min dunillahi," ko hina Allah. "Hal yadurrunakum," taw si ɗin no wawi on lorude, "aw yantasiruna," ka, e honno wiyete, hiɗi wawi on wallude, ka hiɗi wawi wallindirde. Fa kubkibu, ɓe hippa, "fiha," ka nder yite, "hum," kamɓe, "wal ghawuna," e bewɓe hedditiɓe ɓen. "Wa junudu Iblisa," e koneli Iblisa, "ajma'una," ɓe dendagal. "Qalu," ɓe wi, "wa hum," kamɓe, "fiha," ka nder yite ton, "yaqtasimuna," hiɓe wenjindira. "Tallahi," mi wondiri Allah, "in kunna," si koni men laatike, "fi dalalin," hari meɗen e majjere goy, "mubinin," feeñunde. "Idh nusawwikum," tuma nde men eɓɓindirayno on, tuma nde men fondindirayno on, "bi rabbil alamin," Allah jeyɗo windere nden on. "Wa ma adallana," majjinali men, "illa al mujrimuna," sona ɓe bomɓe bandiɓe. "Fama lana," alana men non hande, "min shafi'ina," immorde tefoɓe ndaari ko men waɗi. "Wala sadiqin," wona giɗo, "hamimin," yurmeteɗo. "Falaw anna lana," harano wodanno men hande, "karratan," ruttorgal, "fanakuna," men laatotono, "minal mu'minina," jeyaɓe e gomɗinɓe. Allah daali, "Inna fi dhalika," woni e ɗum ɗo, "la ayatan," mande. "Wa ma kana," wonali, "aktharum," ko ɓuri hewde e maɓɓe, "mu'minina," hino gomɗina. "Wa inna rabbaka," anduno jomma, "lahuwal azizu," kanko woni tedduɗo, "rahimu," yurmeteɗo. "Kaddabat," fenni, "qawmu Nuhin," yimɓe annabi Nuhu ɓen, "al mursalina," nelaɓe ɓen. "Idh qala lahum," tuma nde wi'annoɓe, "akhuhum," musidɗo maɓɓe, "Nuhu, Nuhu, ala tattaquna," on hulata Allah? Inni min, lakum wonande o rasulun ko mi nelaaɗo aminun holniiɗo. Fattaqullaha, mi torike on hule Allah, ati'uni ɗoftoɗon mi. Wa ma as'alukum mi landaaki on alayhi ko mi waajoto on ko min ajrin immorde e njoddi. In ajri e njoddi andi wonaali illa ala rabbil alamina so wonaa ka Allah jeyɗo windere nde on. Fattaqullaha, mi torike on hule Allah.